ha 2021 nan gas liggey duuɓi tati ah ronkama yo par rokkami joni ndungu ari i yimɓe ndunki yaade aɓe ummi gel Dakar ay ɓe ngari dari dem aduna on ko be waɗa tagal ma ay ɗum ɗo wonji ɗum ɗo de nani ko oɗo pom ganda hoore ma hen pomtaɓe o hay goto ɓennata hay goto arta correspondant mon Mamadou Bass ɗo e Thilo Sandou Fouta ni wayi voilà. Assalamu alaikum. Andi men gone ɗo ko Dungur Alpha Wame ji Wame garage on wayi hewde ji joni kam tali o nani sawa brigadi nen ko Wame wal dispensaire o andi jama ba Mamoudou woni ɗo Mamoudou Yaya yimɓe fof nani garage Dungur Alpha. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe, assalamu alaikum bandiraɓe diwan Matam. Onon jiiri guira mon ala haalanam on jii hakkude Thilogne e Kobbillo ni wayi golle fof boni ha bonni nani on jiiri guira mon nani fof daɓɓirima yimɓe fof nan dari ene gande koye ma o camion ko donkude yaade toon ko ɓitti toon eyyi goɗɗe e goɗɗi on jii nani eyyi daron guira mon nani eyyi on jii yimɓe fof donki yaade nani ɗum fof waɗa ɗum ko golle bonɗe on jiiri guira mon nani eyyi min wi on hakkude Thilogne e Kobbillo fare taaɓe ni wayi eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe on jiiri guira mon eyyi o ko alhamdulillah fulɓe rewnon ɗo salmindon e juuraɗon kadi habruɗon kabaruji baɗi ni meeɗa horde Sir, I want to hear the oh, gotta go. Ka wanda mo mi da faraja cham. Wanda darre shi ba bai. Cham mo mi da faraja. Boy, toɓi hanki jamma e kihiɗe kadi toɓi ha leppi ɗo bandiraɓe de machallah toɓi tan ha leppi he machallah on jii ndiyam kadi wi del yo Allah won ballo yo Allah